Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe, tinte, tinte, tinte. Jaltugol deftere Fattam Lamire wiyeteende Murtuɗo Joob Maayo Gandal. Jokkondire e Bokar Amadou Ba e tonngoode 00222 46 96 19 58, walla jokkondiron e Amadou Tidiani Kane, tonngoode 00221 77 575 52 98. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe windere. Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal mawbaare, ina hawri e 21 lewru bowte e hitaande 2021, ndeen ka Allah e meɗen.